Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngarti e winndannde men hannde. Ay ɗo ko ba mawɗo, ba tokooso. Hannde noon eɗen masa mo, mbiyen e mawɗo, e tokooso, e pooɗɗo. Ko ɗo, e ko janngetee ko ɗo haaɗi. O tan woodi e oɗo, e oɗo. Ari ardi. So wayi ni ko mawɗo, so wayi ni ko tokooso, so wayi ni ko pooɗɗo. Waɗɗo ko e, e, e. Jooni noon, ɗo ɗo noon masaaɗo. Waɗi mbiyen be, fooɗaani, pooɗen mo mbiyen bee. Ɗo ko eb, fooɗaani, mbiyen eeb, fooɗi. Ɗo ko beb, fooɗaani, mbiyen beeb, fooɗi. Ayi, saɗaani, ko dow, hakkunde, les. Alkula ko ni masirte. Ayi, goo, ɗiɗi, tati. Ayi, goo, ɗiɗi, tati. On njii de? Ɗo, u mawɗo, u tokooso, u pooɗɗo. Wadde ayi, bu, buu, ub, uub. Ɗo ko bub, ɗo ko buub. Ɗo ko bo, ɗo ko boo. Ɗo ko ob, ɗo ko oob. Ɗo ko bob, ɗo ko boob. Ayi de, wadde a faami ko janngetee e ba e masɗe mum joyi timmi ɗo. A janngiino ɗiɗi, hannde a janngii tati, wadde ko ɗe joyi tan ɗe kaaɗi. Ndeen noon, e mawɗo, e tokooso, e pooɗɗo. Ɗo ko be, ɗo ko bee, ɗo ko eb, ɗo ko eeb, ɗo ko beb, ɗo ko beeb. Masgal u mawɗo, u tokooso, u pooɗɗo. Ngara masa bu, buu, ub, uub, bub, buub. Ɗo timmi. Ɗo ko bo, ɗo ko boo, ɗo ko ob, ɗo ko oob, ɗo ko bob, ɗo ko boob. Ayi de?